assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kala to ɓe pullo wawi wonde e wondirde salminama juurama yettama manama émission mon foyre nalankoɓe avec Marta Linda chaque mercredi 17h à 18h ko ɗum mbimi moon min tout le temps ha ko sukaɓe moon nalankoɓe moon machallah atseɓe moon ha kamɓe gaddami moon ɗo pour yewtude on hande ko Ousmane Masinanke gaddami moon ɗo guila ɗo ha Masina ken dogoɓe ɗo jurni yi Masina Ousmane no mbaɗɗa wallahi machallah Marta aɗa sellino bandiraɓe mbaɗi wallahi sawa machallah ya wonde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiiɓiyankoɓe hettiyankoɓe pulago fof no huccitema oɗo saaha nde calmintaɓe haade men fuɗɗude golle assalamu aleykum pulaku Ousmane Oumar Allah di Masinanke salmini kala ɗo ɓi pullo woni adunaru ndu foof hande mi e Marta Linda miɗen tawda machallah bisimilla ma Ousmane Masinanke min kam ko hande woni go oyam nande yettore ne wiya Masinanke ha mais maw arra e nder émission men Salla Dia wi ha o haalana men Masinanke o min Marta kam ko hande woni go nande Masinanke ko yettode inchallah kadi o wi kadi ko ñeeño Masinanke kanko no ayi min ko ɗum mbimi worɓe ñeñɓe machallah mais ko sariɓe addude goto noon ko ɗum woni probléme o Ousmane muskile wala hen aga pari kamga pari Ousmane hade men e nadde taw e namni men aɗa yiiɗi min jiiɗi ko memana amin hol Ousmane tigui rigui holto Ousmane jeeya toon to Masina Ousmane jinnaɓe mum est ce que Ousmane tawi nalankagal nder galle walla tawa nalankagal nder galle artan waɗi bon yimɓe ne keeɗi men waɗa saa ay ko jiɗɗa joni salla mi yimama mi anda to anda hol Ousmane hoore mum Ousmane to jeeya to jooɗi e nder leydi men Masina Ousmane jeeya jugui jaari inchallah jugui jaari woni on koye nder laamu Masina oui cercle teningu en tan tenno hedde teningu en joñori Masina sabare Mburroy juggi jeeɗa inchallah mais joni Ousmane ko jojji jooɗi walla ko nder Bamako jooɗi joni ka Bamako ni jooɗi Masinankoɓe koko peride joni ko ñorankoɓe ɓerno ñoora ngari jooɗi e nder Bamako mais joni kam Masinankoɓe koye mumen péri minen de min kuuli kote to ƴimmino ɗon ay onon ɗon birfitid ko minen ɗon min birfiti min mi gimbalanki onon so gartimiɗe heɓe hodden so gartimi heɓata hodde ok Ousmane ko natɗa e musique e hande est ce que a heeɓi hen caɗele e nder galle aɗa andi fulɓe hewɓe nan toon sa a fuɗɗi wiide aɗa wona nalanke walla jimowo tan ɓe mbima aɗa wonan vagabond bande jiɗɗa wontude neɗɗo golle puyɗe jiɗɗa wontude probléme uji ƴimmo e nder famille est ce que Ousmane heeɓi ɗin probléme uji walla heɓani vraiment hono banggal probléme ngaji goɗɗi ka fo mi heɓali hen a heɓani ɗum mi heɓali saabi woni nde mi fuɗɗinde ɓooyi jonno ko wonno probléme ɗon ɗum ne alhamdulillah hande ka newiki première fois mi liggoto mi waɗa projet ngaji am financé encore min tan tawa jogi noon nangui walla yahanno ñagoyɗa rimɓe ma moƴƴiɓe dokkuma walla ko nayi bamma gujjannoɗa yeeya mbaɗa hen walla non par ce que jinni ko yarna amin par ce que aɗa rapport uji hewɓe nan ɗo hande ɓe goppi rap sababu no kamɓe ittata dépense ɓe jaahat jeere ɓe jaaha ɓe mbi commerce e rap yadata kamɓe hewɓe ɓe goppi ñande fo mbiɗe funtaɓe ɓe gartu hen ɓe callima ɓe mbi ɓe mbawa donc an no mbiɗa ko an waɗata hoorema financé joni ko nayi abba ma jeeyannoɗa walla a yahatno jimoya min mi gollan mi yeeyam montre uji jeeyanɗa montre uji jeeyammi ɗo toujours ni jiiɗa fof tawan ɗiɗi miɗa haɓɓi o ka ko montre rewɓe jaari saɗa yiiɗimo en kaɓɓiran dewgal ngal nde woka ko relaxi walla non o woni orles o woni o rewɓe o min ko orles o jinmi o orles o jinmi mais non orles kam ɓuuri coggu dewgal no wona wiyama jawri dewgal ko welnude dewgal sana gorko wawa sodde debbo de ɗo ko mbaɗa andi ɗo an soode sa yiiɗi tan gasi d' accord an joni ko commerce mbaɗannoɗa en même temps nannuɗa hen jimɗi ɗi ko jeeyɗa foof machallah waɗa nanna hen waɗa hoorema financé wallahi ha alhamdoulillah hande gandaɗa hen sanne keɓɗa hen walloɓe sanne donc firtuga an heɓani hen caɗele wallahi mi heɓali fes ndeysaan ya Allah jarnu ha joni ma joni fa joni kay alhamdulillah miɗa yetta Allah toujours ka jonno Allah kañum wallata neɗɗo mais ɓurɓe fuu wallude kam komi wawa bonnude moƴƴere muɗum ko sukaɓe amen dawɓe jooɗiɓe leydi Mauritanie oui ɗo waɗi min Mauritanie gelle mum fuu mbiɗa andi sa yimi haalama mi haalama marhabe
murtanni welide machallah halama halmen mais hade be daddo on histoire jimmi ko bedduda dande ma de seede yimbe ganda tigi odo Ousmane ko nalanki mo wayi ko wadata ko jimana men seede tan so ben petit morceau jimdi ma fuddode walla ha jimol seede tan yimbe nana bismillah mi jogi jimol do somi yimingol omo ley vidéo o kanko hollata kay do iwam min e horan jaati o haalan leñolan fof tayre jimol dans 1 minute bismillah ma bamarankoɓe mbiyata so fle boli kene fle min woni ususaka hay pullaɓi pullo kalowo fulfulde jimowo fulfulde ƴiwowo jugi jari sure jari ñae jari kace jari kani cogo jarino hay gorko duluje hay gorko dundeje hay gorko seyide hay gorko sekere lamango amadou almango amadou duhanango seku amadou ton ususake ƴiwata machallah oɗo ko nalanke tigui o wi kadi a yi kadi nder haalama ko ustu sakke andi kam mi faami pulaar ma donc ka sakke quoi machallah o ɓe yokkayiraɓa ma wayno ɓe yokkayiraɓam mais Ousmane joni en dogan jehen hadema e memde clip o en dogan jehen daaren clip ma goto gaddanɗo mo mbiɗa a yi suko jokkolɗe goto ne woya a waɗi nder clip o foof ko ɗum voilà hade men e continde ma en dok jehen daaren on clip Ousmane jurminiɗo clip Ousmane gaddanɗo martalinda wadde mo invité Pinal TV johan dogen jehen darduyen on ɗum ɗo clip ensemble inchallah. Air de musique presents.
gorko duuluje ay gorko dundeje ay gorko seyide ay gorko seker damango Amadou almago Amadou duwanago seku Amadou ton ususake iwata ok machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa sikki kam on daari clip o no yurminide ndeysan mais joni jimmi ko memana kam histoire he ha holko addanma a yi neɗɗo no yurmini soko gonga on kaldi tout sala ɓe ko addanma yimde dow makko ko addani kay yimde pour ɓiɓɓe adama ko paama sabi jimol ne yiɗi jogade ƴiiƴal tawi suko heɗo ɗum mawɗo heɗo ɗum jimol yiɗa werere nder duniyaaru ay yimol yimɓe temedere jima jimol gotol dogo dow duniyaaru ana wela wonki sabi hade waɗa jimi ma fof dow yimɓe donc ta waɗ jimi ma fof o bantude yimɓe oto waɗ jimi ma kadi padal tamalla mbattanaɗa ama no marta linda hen koma dokka hen conseil uji yimɓe keɗo hen jurmino sabi mi wi hen kalisiji timman kañeji timman état siŋaji timman fof timman ndeysani fof ana hen mais an joni hakkille mon ko timmata ko Allah hoɗe Allah tan inchallah gonɗo dow o tan inchallah machallah Ousmane nam mbiɗa ano a yeyanno balla hoorema mbaɗa ɗum ɗo commerce wallahi mais joni no foti yo clipaji jaltinɗa de clip jaltinɗa guila ɓamɗa yimde commande morceau ji jaltinɗa mi yaltini morceau de 20 à quelque wow 20 quelque morceau donc jimmi ko cuɓana kam hen tan deux morceau ha deux morceau mo ganduɗa ha sa yimi ɗo seeɗa ne weeli par ce que clipaji ma ɗi nana e nder émission men he deux morceau ko taw wona nandani e clipaji ɗi jimmanamen yimɓe nana ɗum taw soɓe jii émission o tan oɗo martalinna invite no ñanden oui ay mi yimino sukaɓe Mauritanie jonno foof Mauritanie tan ndu inde neɗɗo fof wala hen Mauritanie tan yimɗa oui sukaɓe fulɓe jokkoɓe bomɓe Mauritanie dawɓe ɓe sabi mi warti Bamako ɓe leɓani kam min dumi fiyaniɓe son o ka personnel hay goto inde mum wala hen bisimilla ma min ko murtannaɓe goni bandiraɓe Mauritanie Sénégal ha Guinée Conakry tout ko ɓen goni yibbam ha wawi yimde ɓe sukaɓe Mauritanie ɓe jii ususake ɓe jiiɗi ususake sukaɓe Mauritanie ususake warti Bamako Bamako bambañare sukaɓe Mauritanie biyotike kabu Mauritanie mi tawi ton rimɓe mi yehi Salibabi mi tawi ton rimɓe mi yehi Kayhi Haydi mi tawi ton rimɓe mi yehi Ɓoge mi tawi ton ɓiɓe rimɓe mi yettike Rasul Mauritanie mi tawi ton rimɓe Rasul Mauritanie mi tawi ton ɓiɓe rimɓe mi yehi Helege mi tawi ton rimɓe mi yehi Mukutal Haza c'est bon aga Mauritanie ay ɗum ɗo fof ko galle Mauritanie yakma fiya mangi fi addel kay manen dewma tuuti rak wolof denta manar fo chefroj oui o Mauritanie walintande ma galle Mauritanie machallah waɗande Mauritanie
donc so jettimur tan e calmin ɗon Ibrahima Ba ha tuddo ɓogge donc mimi ɓogge la ɓogge kamɓe mbiyata la ɓogge la ɓogge ɓogge oui machallah kamɓe mbiyata la ɓogge la ɓogge safatɓe mbiyata donc o so jettimata ma en calmin Ibrahima Ba ha kayne Rosso naaɓe ma en calmin toon kadi ha rappiruji men ɓe ganduɗa ha wonɓe toon to banggue Rosso o en calmini kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde Rosso Mauritanie naaɓe Ibrahima Ba Seydou adviseur a salminama a juurama kala to mbawɗa wonde e wonirde oɗo ko murtannajo ha mon ɗo yima la ɓogge Sehil Babiya ay séjour murtanil dañ ha ala o ko murtannajo malnajo kappitiɗo hoɗo murtannajo kappitiɗo mani ok c'est en mbini ɗon kadi Ousmane e nder joni ɗo joni to gonɗa mi nani a yimi Harouna Sankare mbiɗa a yimi no Harouna Sankare nden clip o dillani hay goto dillani hen e morceau ngo dillani mais joni a yimimo deuxième fois mais est ce que joni ha nana yahade joni gay e mbaɗen snap inchallah mono fof no tan pour yiɗɓe ceerno o mais jimmi ko beddonɗa dande ma nde ha clip morceau mbaɗanɗa Harouna mbiɗa yiɗi jimamo seeɗa hay so tawi woppitaka hay so tawi woppitaka yimmo seeɗa tan seeɗa waddi golle joni seeɗal tan Harouna Sankare Sankare bari pullo Sankare duhanama sarabe duhanama sekirabe duhanama mourabe Sankare bari pullo Ibrahima Niass duhanike Harouna Sankare bari pullo joyeux anniversaire Sankare bari pullo joyeux anniversaire. Aujourd'hui, je pense que l'heure nous début de maïs, nous avons fait joyeux anniversaire. Oui, musique de voilà, bonata. Bonata quoi. C'est une affaire au Watande. Anniversaire mo ko ne Watande hawri mi wonduno e clip. Oui. Boya ko ƴiwri min Mauritanie gila gar min ko clip o tan gondunomi e dogi dogi muɗum donc e nder clip a yimi hen anniversaire makko non a yimani hen donc mi horan clip image o kollumamin o kalamami haala mum d'accord tan ko gondunomi e liggey mum ok hande kam mi heeɓi alhamdulillah machallah so noddiɗo Harouna Sankare mami salmini cernal ceerno e waliyaɓe tikkatoɗo defte moƴo alluy soko on woni Seydou Nour Sall guila ɗo ha toyete trique Sénégal ha to Fouta ha Dara Halayɓe guila jimimo oɗon gandi min e bawɗo fo reno kam min sernaɓam ko alwoɓe Baye Niass min hooram komi gontuɗo almudou Baye Niass neɗɗo ina yiiɗa neɗɗo sababude kaari par ce que sernaɓam ɓe bonnani sernaɓaɓe ha ko Allah ko wi ko ɗum ɓe dondi ko heeɓe helifaɓe Allah dal on paami donc min hooram komi e almudou Baye Niass ko ɗum gontumi on paami sernaɓam ko almudou Baye Niass Cheikh Harouna Sankare ko noon tan eɗen mbiya ya Allah ya barke salatul fatiha yalla faabule ñungol e so ɗum dari ɗon mbiɗa yiɗi namnadema seeɗa banggue caɗele gonɗe muttiɗe est ce que ko so tawi wona ɗum watti hewɓe nana garta Bamako walla ko sababude holɗum way alhamdulillah Allah andi kam ɗon weeli kam sanne ɗum won hen sabi hay goto yiiɗa yoppude nokku mum so ya nokku goɗɗo sana minen sana ko wiyete ko hande tawata minen Bamako kay sa min landiɗa Bamako welani wallahi to weeli kay galle ma tan wonto wi jonnon so galle ma deeɗa tewtan ɗo jaara a yewtan ɗo jaaɗa c'est très bien ko ɗum tan sana ɗum minen so miɗen keɓanno ga min garan ciseau min jima min jaltina soingaji min koota galleji amen min jaa min lelayo lisani ka ɗum ko heɓaka jonno ana e jungo Allah kañum wawi sabi kanko waddi kanko ittata yalla faabo e suka debbo goto moɗine resede ɗo Bamako petite histoire meɗi resede Bamako ɗo galle esiku yen ha koni petite paradis mais o heddata ko ɗo o yiiɗa Bamako ɓe danni juuɗe ɓe nanni koyɗe subaka fof esira ɗo yendama wiya galle abba ma cuuron kuɗon kartoyon ha goto tan o fini on o wi cuuɗon kuran kartoyon kon toon abba ma ƴimmi mais min mi yiiɗa ɗo mo jiiɗa ka fof ko tan adori ciwa bo ganden tan paamon neɗɗo ko taka hoɗi ko ɗum ɓurani ɗon ko keɓɗa jaam ɗo kadi ko ɗon ɓuuri welti sanne jaafoɗa wona taccitide haala ma e jimol fof ngol jimmu min a tawan toon inde gendi amen hay ley clip o
inde ngendi ame an toon photo mo an toon farnorade hoore mum yidde hoore mum kadi jeeya sanne mbiɗa yima ngendi amen toujours immanagal ndeysani machallah ko ɗum de ɓippullo sa andi hoore ma andi to ƴiwɗa a yiiɗi hoore ma fasnima hoore ma tan ma wotto jiiɗa mais sa wi an aɗa ñaaƴira goɗɗo ka wonani aɗa woppa ko poɗɗa wadde ko hol sa farnorima ko jana ɗum ɓe mbiyata ko et pourtant elle est pelle ou il est pelle mais omona ñaaƴira tuubakagal walla goɗɗum o anda hoore mum ha mais sa ñaaƴiri pulago hol garowo wimata ñaaƴirta mino mbaram goɗɗo heeɓe ɗe mbiya e martalinɗa fofto yimɓe an noon kon fulɓe maccuɓe fulɓe ƴiwi jeeɗi fati allah mbimi alakala ko woni hen nde onon humpata min goni maccuɓe min goni rimɓe martalinɗa wi ko pulago yafoto kana hay goto meeɗino wiide kam o wi kam somi yimani pula e mi yimali bambarankore oui mbimomi so allahu towɗo jaaɓi allah kañum wawi mi yiman ɗengalal ngal faaɗo haaɗa haaɗi tawi ko pular tan jimami hatta kan wurde hen ko allah feccanma ko heɓan ko allah feccanalima ko hayso dañuɗa a ñamata hunde ne ko a ñamali a dañani so hokkama million ane poche ma sa ñamali hati mila dañimo de c'est très bien banque ji ɗi mofta million uji mais golla banque ɗo wona kamɓe jeeyi ayo so ɗum diri ɗon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke dadiɓe daraniɓe leñol ngol ngam remde Guessa Pinal TV yaltinde kadi émission mo gandanɗa wiyeteɗo Foyre Nalankoɓe dokki ɗum martalinda yo yaltin ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa yimoɓe nalankoɓe ha mugiyankoɓe foof yo yaltu hen ko ɗum mbiyatmi toujours mbimi leñol so tawi e leñol wattani hakkille mum e nalanke haaliyanke e jaydiyanke foɓɓiyanke yimyanke so ɓen jiyaka fof leñol yiyetake mais so ɓen jiyama mbaɗama valorisé ɓe jaltino moƴƴiri ɓe jaltino yooɗiri hol oɗo rappeur halpular hol oɗo nalanke jimowo oɗo ko nalanke halpular ko nden leñol yiyete ko ɗum waɗi a yi Harouna Sankara ne fuɗɗi rokkude o rokki ko ñañɓe tafon ñañɓe o rokki million ngaji o rokki V8 ngaji o rokki drogue batoytaji o rokki million ngaji après o noddi heddiɓe yo ngar tu vois hol bawɗo wiide waɗani valorisé ɗemgal makko waɗani valorisé nalankoɓe makko personne donc leñol ngol ko ɗum ɗo haaja so yimmoɓe ɓe fuɓɓiyankoɓe haaliyankoɓe nalankoɓe mbattanama hakkille mbatti wallede 1 million 2 million 3 million ha kesɗina ha kañumen ne jogo doole no liggori foof a yiyan leñol ngol jonjol ngol firta ɗo e nder leydi Mali fuɗɗi déjà par ce que hande ala fof mi yiiɗa yiide Harouna Sankara ɓalejo e boɗejo fuu nana wulla Harouna wona mere ko ɗum ɓe mbi sa ɓamti junggo ma ngoɗo a wi e hey yimɓe haajam ala e mon ɓamtugoy to mbiya haaju yimɓe ngala e ma Harouna Sankara kanɗo natti nder leydi Mali subaka kikiɗe jamma damar galle makko ngal wayi kono ko damal ɓundu ni e nayɓe yimɓe ko kanko jaaɓi ɗum temedere milliardaire ne nder leydi Mali e nder Bamako damal galle mum hewata galle yimɓe elle yangue walla inde subaka foof jamma foof subaka e kikiɗe bon gandumi tan ko en duwata ha joni yalla ɓamtumen ɓamta leñol ngol yalla suur en suura leñol ngol ya Allah pulago foof mi salmina ɓe mbiyata tan ko ha joni ɓe tinno e nalankoɓe so ballama tan leñol ngol yahat machallah donc so ɗum diri ɗon clip ma ɗiɗaɓo en aɗa wawi memande men seeɗa haadema clip o ko dogata e dow clip o wonmo jima momi omo wiye gaɗo dem kanko o jaltinanmi clip o gaɗo dem kanko holko o woni e leñol he ko kanko o pullo gaɗo dem o pullo gaynako towoɗo walla ko pullo birdo cookingeni pullo birdo aɗa enen fulɓe mi wawi yettande mum sanne eyi wona sanne de ko seeɗa tan jettatama ɗo ko pullo ma wona pullam noon min ko fulɓam ɓe tan jimeteɗo d' accord joni kay omo wawi laatade somi pullo ma yo pullo an min pullo an yo pullo ma ɗum kadi ko gonga aɗa wawi memande men seeɗa clip ode ɓe enen gol goto joni ayaade joni an ka sakke min komi maabo aɗa andi pulago toujours min ko ɗum mbimi ko ɗum kadi aɗa andi ne weeli satuji quoi ene tardini men mais ne weeli ana sakke min ɓe maabo wona gotum de joni a pullo sakke ɓe pullo maabo joni ko haali haala goro mais goro mo e joppan e naɓan takul o ana moƴƴi takul o sukaɓe ñaman mawɓe ñaman mais goro ko mawɓe tan ñamat mawɓe tan ƴakkata donc ala probléme meman men fullo ma o seeɗa ok d' accord
en keɓi ɓiɗɗo loobo en dañi duwanaɗo duwanaɗo saraɓe duwanaɗo sekiraɓe ahi coki faabu hono hen goruɗato ahi jawal samba bokun hono hen goruɗato ahi jawal kole bokun hono hen goruɗato aɗa yiɗi samba bokun ana yimma hono yidde welano hono yidde heɓatake machallah ko yidde nde woni fof aniga d'accord so ɗum diri ɗon holko mbatta conseillé miñiraɓe ma jiɗɓe nadde ar ɓe jaaha ɓe puɗɗoɓe goppa walla ɓe puɗɗoɓe mbaɗa découragé walla ɓe puɗɗoɓe keeɓa hen caɗele ɓe goppa holko conseil taɓe conseil ko mbomi wadde saabi artiste sa woni artiste darde hono sa woni garibu ni so garibu yeehi garbinaɗe ne jogui palam a wiɗo guiɗo Allah garibu wiyama Allah new sa hooti wala ko nattuɗa wona mawba ma wiyan itto ko waɗi sa yeehi ɗo ɓe mbi Allah new a yahan nokku goɗɗo ɓe mbiyama waran wona ko noon sa woni artiste kana tawreɗa ɓernde sibi fuu a yiyan aɗa faama tampere ka fof ana hen ka jonno a muñan sa muñi tan a hewtantinum sa muñi a hewtantinum ballitoro muñal quoi trop sabi sa haydali a yoppan min mi yi hewɓe ɓe puɗɗi min mais ɓe joppi a oui min guila 2012 puɗɗumin janngude jimo machallah ekkintinɗo kam o Amadou Bari Pullo oui ceerno kanko hoore makko omo yima fulfulde hay ta e jimi makko fof mbiɗa wawi inchallah mbeɗa wawi yimande men haɗa ɓe héroji men koko jetti haɗa ɓa yimana men haysoko morceau makko goto morceau ceerno ma goto yiman men ɗum min nana morceau makko goto Allah moƴƴi mi ñaguima Allah jaab ko itatan sadakaji mi ñaguima hay giɗo Allah ñaguima mi ñaguima giɗo sirifaɓe ñaguima mi ñaguima giɗo waliyaɓe ñaguima mi ñaguima nde ususake ñaguima machallah Amadou Bari Pullo kanko mais kanko ko zikru waɗata oui machallah ne weeli an kabo yimi oɗo Mouhamadou Badji Aminata ne welli mi aɗa foti wadde zikru ɗa danima nde machallah ha ne weeli yimde Cheikh Oumar Foutiyou Tall en yimi ɗum ne weeli Mamadou Badji ceerno Baye Niass en ha aɗani Mamadou Badji Aminata mi andama e hokkuma de 40 secondes ron hay heɓta 1 minute kam ɗum Mouhamadou Badji Aminata hono Mouhamadou ala Mouhamadou Badji Aminata o woni baba Fatimatu o woni baba Zainabu o woni mama Hasanu o woni mama Husaini adawa Allah Husaini agiɗo Allah hono Mouhamadou ala sallallahu alayhi wa sallam machallah an ko dama o ko sigiru ɓerande wona a janggi Qur'an mi jangi awar ɓerɗo kanko ekkintini kam jimol ko wajibi ɗon komi yettamo mais an tawi an hoore ma ka a janggi Qur'an a janggi Qur'an ay wonko jangu min kay ka jonna aɗen sukaɓe hannde a janggi diine ma quoi way machallah aɗa wawi tukkotinde ma ko ɗum jangguɗa tukkotinde ma aɗa waɗi almuɓe hewɓe ko bandiji almuɓe ɓuuri wawde foof almuɗo neɗɗo fof almuɗo ɓuurma helli feede almuɗo to mawni hunde fof ene wawi nadde so welama wonan homme d'affaire so welama wona ceerno so welama kadi wona nolanke mo ganduɗa jimo ha waɗan advice en rapport aɗa advice ko almudo kiɗɗo wonno ko ɗum wadde o wawi rappo sanne baba bayde ma le fof ko ɗon jawti kay fof ɓe joɗiɓe ɓe ay sa jangi an a torrata ko kasen quoi sa jangi Qur'ana hay hunde wawa waddema dérange kasen nder duniyaru saabi ɗo jaaɗa fof tawa ɗo heeƴa jaknatama saabi a woni ko garib plan ma joguiɗa satuji a waala e bedda satuji a heɓata ko ñaama satuji a ɓornata ko paɗe wallahi ɗum fuu a yiyan anne so a heeɓi ha a yettiki ɗo jottiɗa ɗo hoɗen musata ma kasen ndeysaan ɗum sa haali ɗum ma hakkillam jippo ndeysaan oɗo Diallo Mamadou Diallo toon to Mozambique o wi nden so avion ni diwanno gonno almuɓe ɓe doga ɓe jeddodira mi yi koyel ngal ala mi yi
kanko no watti wadde voyage a Bangkok Chine Mozambique Sud Afrique ñene fof koye volo widde istan o yadde ɗon e jeeɗa hulɓini o wi kanko e sehil makko goto meeɗi fiyodirde o wi kanko o yi koyngal avion no diwata nde sehilaɗo wi a fena yiyade ɓe cuppiri ɓe pewdiri almuɗo o yi ceerno maɓɓe ɓe nanggu noppi maɓɓe o yi jaddodiral tan ɓe kaɓe ladde mi yi mi yiyani aduna no hulɓini ko ɗum wiyete yalla faabo dogen daaro yen no dernière clip ma o nde calminten bandiraɓe air men o heedi dokkaten ɓe au revoir jeen ndenden daaro yen machallah aɗa yiɗi samba boko aɗa yiɗuma aɗa yiɗi samba boko aɗa yiɗuma en keɓi ɓiɗɗo lobo en dañi duwanaɗo saharaɓe duwanaɗo segiraɓe en keɓi jogi faamu en dañi duwanaɗo ay gaɗo dem hande kami jowdiwa en keɓi ɓiɗɗo lobo en dañi kolaɗo aɗa yiɗi samba boko aɗa yiɗuma aissata ousmane ba an ka dañi barke on keɓi ɓiɗɗo lobo on dañi duwanaɗo saharaɓe duwanaɗo segiraɓe duwanaɗo moraɓe duwanaɗo miraɓe ay jewal samba bokun hono hen gorruɗaɗo ay jewal kolo bokun hono hen gorruɗaɗo ay jogi faabu hande kami salminima ay jogi faabu hande kami ñaguima ay jogi faabu hande kami yimima ay jogi yettu allah wonko allah waɗamma ay jogi yettu allah wonko allah waɗamma ay jogi kulɗo allah ay jogi dewo allah ay jogi anduɗo allah hande kami hinima aɗa yiɗi samba boko aɗa yiɗi alhamdulillahi rabbil alamina mi yetti allah mi yetti bawɗo mi yetti joman jonkanmo e leydi o mi joɗonto pullo dimo hande mi joɗonto pullo dimo anditirteɗo cewoki faabu biteɗo gaɗo dem ousmane oumarou allah e dimasinake joɗanikema hande mbimama homo hen dañuma so dañi barke han jaaƴi oumarou dañuma dañi barke jaaƴi oumarou dañuma dañi barke faabu oumarou dañuma dañi barke amadou oumarou dañuma dañi barke binta oumarou dañuma dañi barke kumba oumarou dañuma dañi barke cooki oumarou dañuma dañi barke aissata ousmane ba a misitani ko kewroɗa cooki mbimi ɗuwar so mbimi on keeɓi du'anaɗo mawra e ma mbimi yettuma mira e ma mbimi yettuma ko wendi kam e cooki so cooki heeɓi million feccida e sara e muɗum feccida e segira e muɗum ñanda e koreji muɗum koni cooki faabu anditirteɗo gaɗo demmo gaɗo demmo ni mbimami nde yimami gaɗo dehinkoɓe dembankoɓe maayo dembi bowal bofura kalde kawa kaɓe kawa de won masina de won ɓuuta de won sabare kumbel faabu ɓe joɗanima gaɗo dem hanno mbimami ko ummu faabu keɓiro waga moɗon cooki faabu albarka maɗa keɓiro waga ma wagare heeri maɗa ko hollu en hikka ko e hollu emo wuuri du jaafoɗonno jarraɗonno min ousmane oumarou allah dimasinanke mi yaafima mi yarrima aɗa yiɗi samba boko ay gaɗo dehinkoɓe dembankoɓe mahayo dembi kowal bofura kalde kawa kaɓe kawa coki faabu sewo faabu ummu faabu fanta faabu
ok Ousmane nam Ousmane Bari Ousmane Masinanke Ousmane Masinanke patron o woni Amadou Bari en garani yettonde joni Ousmane Masinanke Non. min koko c'est ma première fois nande yettode Masinanke o ko addi Masinanke o ko yettode tigi rigi walla ene heewi Masina to walla min mi meeɗa nande sana hande min noon mi gimbalanke ok machallah Masinanke o mi tawɗomo tawɗomo oui tawru bamma tawri bammu fu tawru fof tawru amen fof Masinanke tan oui sabi sakkeɓe joni gakku ana hen maasi ana hen joni kay so ko jiiɓi seeɗa masina kañum e Masinanke o nandi de kam c'est très bien ɗo tan woni hen erel o min no mbinoɗa kam Ousmane Masinanke j'ai pensé que ko Masina jeeyɗa tan fawi hen Masinanke non Ousmane Masinanke par exemple TikTok YouTube fof ko Ousmane Masinanke d'accord mbiɗa sikki yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe paami Masinankoɓe wonɓe Masina ɓe kam ma paam ɗum ko minen Fuutankoɓe min ganda ɗum no fewi mais min gimballandimami de mais ko Fouta ɓuurimi andude dal ɗiɗon Fuutanke joguimi donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe heure ɗi jettima mi salmini kala to ɓippullo wawi wonde o wonirde Ousmane ne dokkataɓe rouvar inchallah oɗo saaha inchallahu aleykum segiraɓe jonka e gaɗam après inchallah jaafoɗon hande ka alhamdulillah mi jettima min jiidi ok bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama on mbanama émission mo foyrenalankoɓe avec Marta Linda surtout yeeɓiyankoɓe Marta Linda wonɓe ladde daroɓe YouTube ha Pinal TV windere Facebook partout tout le temps ɓe mbaɗa playé Marta min mbayri yiide émission ngaji ma mbatton windude ko Pinal TV windere ko ɗon émission ngaji ɗi goni émission ngaji ɗi ko ɗon goni e ordre mais sa windi Pinal TV simple Pinal TV émission ngaji mum journal mum kala ko watte divisé fof a yiyan mais so gaddi hen Pinal TV windere ma on jiiton émission ngaji ɗi ne debodiri so naati e émission ngaji mercredi on samedi on janton Marta Linda ne waɗa divisé ko ɗum mbimi moon pulago ha joni yalla jurno yalla faabo yalla artirmon e jaam yeeɓiyankoɓe kadi ɗo e nder Bamako meɗe salmina guila ɗo ha Dawda Bugunaɓe kala Bankura kala to ɓippullo wawi wonde wonirde yejjitaka ko limti juuma mi salmini moon je vous aime beaucoup merci au revoir.